o gorko jarlitiɗo wiyete ko Hamady Diop. Haaju makko e kala subaka mbo Allah addi ko yillade leede Dakar ndarde kala ɗo boni o fewna. Ala ko fanditi hen so wona yidde tampande leydi makko Sénégal. Ko avant tout da mbiɗa yetti Allah mbiɗa wiya alhamdulillah rabbil alamin. Ko mbiɗa ko gonga parce que undo ɓooyi gil ɓammi wadde ɗum ɓooyi quoi woni duuɓi nayyi ɗum ko mbiɗa ko gonga par ce que mbaɗa yaha partout Dakar par ce que mi yi ha yimɓe keftini kam par ce que ko maɗami ko moƴƴiɓe quoi waddiɓe par arrangement quoi ɓe mbaɗi kamɓe soɓe jii kam tan ɓe kalna kam nokku sa to boni somi andi toon mi yaha ha toon ɓooyi wadde ɗum noon ala pour l'instant moom jogaki goto golle sona oɗo golle rek mbawmi wadde pour l'instant mbaɗen hen quoi eyyi alhamdulillah rabbil alamin par ce que oɗo ligguey yimɓe yi ha ganda ɓe gandi kam ɓe keftini kam wonɓe ganda so birtimama a woni oɗo ligguey comme par exemple nangue no wulini so jimɓe aɗa war je ɓe ittata hunde mima da sot hay so ndiyam joni ɗum ɗon sa rini ɗum ɗo e kihiɗe ma Allah waɗa ne wawi seborde hay so heewani ma sebor ko pour ko nawɗa galle ma guila rawane wonɓe ganda so bitti kam mbiyata kam mo munna am sa numéro daɓa heɓdani undoma numéro ma mi itta mi wawi rokkudeɓe e mbiya kam mami wadde Barthélémy Dias mami wadde nagam min soɓe kaali ko rek mbiyami mais noon mi fatta hay goto encore mi fatta hay goto ala meeɗa ko ñande fof ɓe mbiyata kam mami wadde laamu wadde mi yiyata hay goto vraiment ala mairie Dakar mo meeɗa ya toon mais woni yimɓe ganda mairie wiide kam noon yomi ya toon mais kulami sa yi toon pour jiya waajo wata webde quoi par ce que ɓe gala temps ɗum woni probléme o hana somi yino ganda ɓattiɗomo mi haalnamo affaire am pour o haalnamo mais sona ɗum pour jiyama wawata webde eyyi par ce que won neɗɗo goto mairie wittade kam wi kam somi yi wa azurud mami waddema e mabɓe so mbaɗimi appel tan jaaha toon mais ko mbimami ko aɗa yi yimɓe ko kalata ko eko mbatta ko wona gotum yimɓe heeɓe ne kaala mais pour ɓe mbaɗa non min tabi kala kalɗo mi wiya rek mbiyami mais mi fatta hay goto ɗe golle gona beɓɗe saabu caɗele ɗe o fottata hen e kala saaha en caɗele woni manam woni yimɓe ganda so birtima kam pamani ko mbaɗami ko par ce que wonɓe ganda e mbawi cikkude sa ko maire o wi kam yomi aɗa ɗum liggo tawi mi ligganaka hay goto mi waɗat seeɓi Allah noon eyyi ne heewi wallay ɗo ha janggo soɓe haal ɗum wata gazé golle joɗɗe ina kandi e jettor kam e jarore ko ɗum saabi ɓe ina jonni golle Hamady ɗe vraiment waaju bahla so Allah o gorko omo moƴƴi omo walli min omo nangonori min omo nangonori Wakam naaɓe fof sabu gastanɗe gonnoɗe ɗo fof mi wiyani Wakam tande Dakar ha fi feggere Parcelles Assainies Guédiawaye Thiaroye Pikine Grand Dakar kala to jaaruɗa ma yi toon ombo fewndito ma yi toon gastanɗe ko waɗata ko no wayni yodde wona liggey makko ko gollal mairie te hay hunde o namdataka minen chauffeureɓe amin nangonorom o wirtoto astande o yaha ha jeere Wakam o ɗaɓɓoye garaway e doole makko hen sahaji mi yurmanmo mi wirtombo mi sodanamo ndiyam ɗuɗɗam e ɓernde lamde saabu ko jambaɗo te ko neɗɗo moƴƴo gastanɗe gonɗe ɗo fof ko kanko fewnditi nden ni e kala sahaji kalandoji ɗi birtoto ɗo paana e particulier ji ɗi fof ya marché Wakam ko astande mawde woni toon joni timma lebbi 3 so fewndi so toɓa ari bonno ɗum so Allah o waaji ko jamba beɗo ñagonombo Allah to yiɗi yettade Allah yettinamo ɗon Allah waɗanamo jaam e udditare waaw yàlla def ci moom jàmm ak xiwal waaye dama wax dëgg si yàlla fii lañ xamante waaye ku baax la moom min e makko ko ɗo min gandodiri soko haaldande Allah kanko kam ko gorko moƴƴo hen sahaji sah min so tawi mi yimo mboɗo joguemo ko o jurum hono no waaji o wirini tan ko min woni jeeyowɗo ete écouteur uji ɗi sahaji ko ɗo o arata o jooɗo min gona e yewtude mi haalani ɗum tan kanko sa yimo tan a andat ko neɗɗo moƴƴo kadi ko neɗɗo jaƴƴo o arata ɗo o wona e yewtude yimɓeɓe omo yanodira e mumen ɗum ɗon tan
tan ene weli neɗɗo keɓa yimɓe ɓuuri so tawi a heeɓi yimɓe tan a heeɓi fofof kalis koko gasata kanko arat ɗo o jooɗo min gona e yewtude hen sahaji o ara o wiyami min hande ko ɗo ndawam mi wiyamo aha ko noon gorko kam to gonɗa foof poɗɗa tan ko gollade hay meccal gotal a fotani yawde ko waɗata ko hunde moƴƴere ɓuuri finde subaka ene yaaha ko wona haaju muɗum walla ene yaaha ene waɗa gueɗe ɗe pewani gorko wonko ganduɗa ɗum ɗon jombani ɗum yaade ene wujja walla ene waɗa ko fewani kanko kam Allah dandimo e ɗen ɗon gueɗe ko neɗɗo moƴƴo te min mi wimo tan yo jokku golle moɗum moƴƴu so Allah jaɓi jambara te neena ko gëma sa liggéey rek dina baax inshallah Moussa Ba mbiyetemi noon ɗo min liggoto kono o jeyaɗo Allah liggéey makko kam min beltima hen min fofof sofraɓe saabu tali o kala to gandanɗa hoore ma no wonno gasɗe hande kanko ƴetti volonté hoore makko omo fewna ɗum to hay goto yoɓanmo hay mbuuɗu ko gandanɗa hoore ma ko état fonno ɗum fewnude état fewnan kono ko hande ko kanko fewnanta hay goto yoɓanmo hay mbuuɗu noon so fewnino haw gasni kala mo gandanɗa hoore ma wonko gandanɗa hoore ma no wone poche ma aɗa yiɗɗum hokkude dokkama ɗum sifo Allah kono kam minen fof min beltima e makko kam min beltima e makko ha yeeso Allah kala kanko an noon ko yiɗi ko hen yo Allah waɗa muɗum yo Allah waɗa muɗum ya barke salat fatiha yo Allah waɗa muɗum kala ko gandanɗa hoore ma ko noon ko ɓesgu makko yo Allah faw hen juuɗe ya barke salat yo Allah barkin liggéey makko yo Allah barkin ɗum ya barke salat fatiha min beltima no feewi min ko Tidiane Sall mbiyetemi eyi komin sofreɓe ɗo min dogara e nder Wokam e nder Dakar kono o jiyaɗo Allah ɗo kam vraiment ko neɗɗo moƴƴo kadi min gandirima tan ko golle makko ko volontaire mawɗo e dow o tali mi jiyata ɗo gasɗe gonɗe ɗo e nder Wokam ɗe fof kala gaske ɓuurka tampinde amin jiyamo ɗon omo sukka ɗum mo waɗa hen ndiyam omo dama ɗum ha feewa vraiment ha wayno ko laamu feeru ɗum ni ha feewi min gara min birtoma min jiiya e tampere makko e warñede makko e nangue wulgue gue min guitta hunde min mbaɗa e junggo makko vraiment ko volontaire mawɗo noon kam mo walli amen ɗo no feewi somin dañino noon kadi laamu ngu ara kadi waɗano waɗata ni ɓuuri moƴƴude ɓuuri hewde doole kono kanko vraiment ko jambar eyyi Allah junno gurdam makko tan Allah sellin doole on jarama so mbiyetemi o liggoyta ha jippo o ƴetta pousse o hoccoyde gara wawi wonde fof o ara o adda ɗeɗo ɗum ɗo fof ko gasɗe gondo wallahi kanko ɗumini ɗum ha joni otoji ɗi nice ɗon ɗi ndewata yimɓe fof beltanimama yimɓe fof beltanima golle makko si yimɓe fof mbaynono mum si min dañino Wokam ɗiɗo waaɓeno mum rek Wokam hay ndiga min kalata wallahi min beltanimami mo feewi min beltanima min hande hay ndor mi andu inde makko wallahi kono mi yima rek liggey makko o weeli mbimi ɗum kan waɗante reportage wima o mbiɗum wallahi a jarama no feewi jama fof weltanimama Wokam fof yo Allah hokkuma cellal ɓeydama bawal ngal wota nan yimɓeɓe andi jamanu hande o sa nani tawno ko min ha sala nde yahata goto fof mo foti waɗande hoore makko kono o ko hoore makko ko liggoto ko Allah o yi hen o ɗaɓɓani hen salaire quoi wallahi weltanama no feewi ko adi yarlitiɓe hono no Hamady ni ina jarlitanomo mballa mo no wurdi kanko gendiyanke o omo jokki ɓasde e ubbude gasɗe boli wuro lamargo ngo Dakar.